darsu 108 ifsha'u salam sakutugol salminango hakkundeji men. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadkhuluna aljannata onnata ta aljanna hatta tu'minu ha gomdino wallahi wala tu'minu on gomdin ta kadi hatta tahabbu ha idindiron awala adullukum wa chatamtindina ala shay'in edo hunde idha fa'altum sun huwinde tahabbtum on yidindirai afshu salama sakite salminango bainakum hakkunde mo salasun pijitati man jama'ahunna kala hawtindirdodi fakad jama'al iman haray o mobindiri iman o timmini al insafu la baredo min nafsika imorde ka wonkima wa badlu salami e sakitugol salminango lil alami wonande tagore nefo wal infaqu e depensugol min al iqtari imorde pihum fandukum ucca kon don senda okkitira an abdullah yatam abdullah ibn amr radiyallahu anhuma anna rajulan wonde no gorko sa'ala nabiyya o landino nabaji Allah sallallahu alaihi wasallam ayul islam khairu salminango yidin fo islam fo kon dum buri mojude qala la ma ke tu'imu ta'ama ko ya nyammi nyamete fa taqra salama janga salminango nande kala mo yiuda alaman arafta e do kala mo anduda wa man lam ta'rif e kala mo anda ko dum buri